debbo e nder rendo famdani. Debbo teddungal kala debbo hande mi hocca kuɗol e ɗeri wol mi ɗannonoma. Debbo ka sammere feela wufta ɓenda suuɓe awdi ma. Debbo ka kaŋŋidimo mo furata. Debbo ka kalis danejo mo ɓaleri jillata. Debbo hayyo maɗa nenam reeni ndem e jeygol kosam endu maɗa watti kam timtimol. Debbo hayyo maɗa miñam ma mawnam ngol jimol aɗa handi hen bandam saabu kala ne jimami weltare ina feeña yeesam. Debbo hayyo maɗa joom suudam ka debbo mo cuɓimi rendude kala gurdam kala galle koma waɗa debbo nde wuura beldam. Debbo joom juuɗe kewɗe e galle. Debbo e jaam yo honne. Debbo ruttudema teddungal ko hettandema yimre ma. Debbo kala e saaha aɗa toska e golle rendo ma. Debbo teddungal wodini on mo ina weltinma. Debbo ala mi yadani e jasɗo biyoɓe ene woynuma. Debbo kala teddungal aɗa handi hen. Debbo kala to ɓamtare joofa gueɗal ma ine hen. Debbo jaam galle ko an huuɗi hen. Debbo ndefu jamma ñalawma nguli kadi muñi hen. Debbo fittu lawƴi ƴook ko an heedi hen. Debbo needi e jangde jungo ma ine hen. Debbo teddungal foof aɗa handi hen. Debbo yeruma kono suudu gorko ene suuri hen. Debbo yeruma kono suudu gorko ina hoɗi hen. Debbo teddungal foof aɗa handi hen. Debbo cawɗo balɗe e bandum teddedi aɗa wondi hen. Muñal aɗa tekki duwaw aɗa yiilo hen. Debbo jamma wowi ko an waldi hen. Debbo teddungal foof aɗa handi hen. Debbo ñalde kala ko ñalde maɗa ko ɗum waɗi kala nde artimi weltoto e maɗa. Debbo kala teddungal aɗa handi hen. Debbo pullo debbo Mauritanie najo. Debbo ngalam debbo Sénégal najo. Debbo ngalam debbo Afrique najo. Debbo ngalam debbo Sanguiére najo. Debbo kala teddungal aɗa handi hen. Ibrahima Samba Dia.